bandiraɓe mone mon kala salminama inde mun e yettode mun ko welama mawɗo hande joɗodade ɗo henne e goto e ɓiɓɓe leydi ndi woni Kesy Bousso ɓurɗo lollirde Dono Saydou Elimane moɓe kewi wiide lamɗo joom daabeje ma on garoy hen so tawi Allah lamɗo newni ma en jetto e holko saabi ɗeɗo inɗe foof émission moɗon biteɗo Renku taw koye télévision biteɗo WARAANGO-TV ko ardi foof monsieur le directeur Kesy Elimane Boussoɓe calmina bandiraɓe e on saaha puɗɗuɗen nadde e bundi yewtere nde e bandiraɓe fuutankoɓe mi salmini on ɓe daara jaam on mbeɗa wiya noon kadi e ndeɗo hitande arore mbeɗa wiya on jurmo wuuri mbeɗa salmina fuutankoɓe wonɓe Sénégal wonɓe diaspora wonɓe leyɗele fof ɗo pullo wawi wonde mbeɗa wiya ɗum mbeɗa salmina ɗum mbeɗa juuro ɗum caggal nde calminɗa soko tawi min mbi hol Kesy Bousso haade mone arde e Grand Théâtre yimɓe hewɓe ne ganduno Kesy Bousso kono inde mum ɓuuri yalmitade ko ndi wiya ko kañum woni gardiɗo o Grand Théâtre sa waɗatno min to hay sinno ko diwre sawawo Kesy Bousso holto jaa e holɗo rewi ha inde muɗum yalmiti ene wiye Kesy Elimane Boussoɓe walla ene wiye lamɗo joom daabeje ko holko mbiyata bandiraɓe eyyi Kesy Bousso jibina ko ɗo wiyete Dumgalaw dans le département de Podor toon janggumi école primaire jami ɗo patumi école Jean de la Fontaine mbanmi ɗon ha secondaire mbanmi concours école des arts mbanmi toon gumimi école des arts mbanmi école goto mo Senghor wanno créé e Maurice Béjart école de danse théâtre et musique école des arts ɗo on saaha mi hawri toon e Baba Mal en Youssou Ndour en dans les années 74 ɗon gummimi Allah waɗi hen sutura amin kewno noon nde min gonno mudrade komin temedere e jeenayyi neɗɗo min gonno mais ko sappo e ɗiɗo e duuɓi tati ɗi ko sappo e ɗiɗo keddi hen min koye sappo e ɗiɗo ɓe gonmi biyeteɗo Maurice Béjart ko chorégraphe danseur ƴettimi ɗo nawi kam Belgique on woni Kesy Bousso ko on woni Kesy Bousso beele ɗeɓaɗo sattude e oɗon saaha soko tawi en ƴeewi nokku mo koɗɗeno e gonka ka e gonka meɗen e korki meɗen soko tawi wiyama Kesy Elimane Bousso ko artiste ko nalanke ko gamowo walla ko gonɗo e école des arts mo fadaka manan mo yiyaka e duɗal ngal ganduɗa ko duɗal jangguirel ko fate ɓuran walla e gueɗe goɗɗe baɗe noon beele sattano seeɗa gurdam ma hakkude ma e ɓeɗo ganduɗa kañumen goni jinnaɓe maɗa beele ɓe paami ɗum an hoorema ko jiɗɗoɗa wonde koko holɗum non adani waɗi hen seeɗa mais min komi goto nenam dañi tan ko ɓiɗɗo goto ɓe dañi bandiraɓe tato rewɓe ɓen gondumi mais nenam meeɗa haddemi wadde ganduɗa ko wayno arni mais ko Fouta woni o meeɗa kam hadde donc komi ɓe jogino liberté wadde ɗum mais nenoɗo mo joom galle banam debbo on waɗino hen probléme wi par ce que min babam ko chef de canton wonno Dunga ko joom tabalde don tabalde nde noon ko ɗum adduno probléme mbi on fotani wonde théâtre wonani fotani namde ɓe Allah waɗi noon kam pendant 2 ans nde gonmi mudrade école des arts nde addi probléme no fewi mais ha ɓooyi Allah waɗi hen sutura nde jaami Belgique nde kanko woni première personne mo codanmi galle o wino ko won instituteur kanko woni première personne mo codanmi galle mais nde codanmomi galle nde mbimomi ko gamri ndi hokkimi ɗum ko théâtre hokkimi ɗum ñande hen o welli paɗe makko yo mamma donc ganda tan ko neɗɗo so waɗi hunde tan ko meccal mais ittata kam wonde toroɗo itta kam fodde toroɗo mbeɗa cikku mbeɗa waɗa ɗum je pense que ñeñɓe ɓen mbawi ɗum settade voilà holko addi lamɗo joom daabeje ko holɗum ko kono joguiɗa saɗa yaaha koye ɓen puccima fof kaɓɓete walla exactement holko soomi e ngol ɗon konngol lamɗo joom daabeje ngol konngol ko ñeñɓe ɗiɗo gaddi ɗum biyeteɗo Malick Paty Sow mbeɗa sami e Mamou Soma Dia ɓe cikkumi ko kamɓe guilimi hokkude autoji e gurdam Malick Paty Sow woni premier auto mo kokkumi rewi hen ko Demba Hamme rewi hen ko Mamou Soma haade goni capanɗe jeetati capanɗe jeenayyi haade goni temedere ñeeño walla ceerno on kaliteɗi wonde kalitake nani hen ko ɗum tagui mi wi kam lamɗo joom daabeje ko autoji ɗi kokkami ɗi ko ɗum nde addi ndeni nde ha ɓoyi noon Abou Diowat hen lamɗo joom jappeje mais joom daabeje o kam ko Mamou Soma e Malick Paty Sow gaddi nden inde nde ɓayi noon par ce que ñeñɓe heɓɓe mbaɗi ene kutorode mais kam ko ɓen gaddi nden ɗo inde lamɗo joom daabeje ko c'est par rapport e autoji kokkaɗi ɗi voilà soko tawino hannde a artanatno yimɓe holno garduɗa ɗo e Grand Théâtre ko holko mbiyata bandiraɓe bon min komi membre APR Belgique ko mi wonno trésorier APR Allah andi walla waɗi gandumi président Macky Sall ko Aliou Dembourou Lella on waɗi kam présenté e téléphone kaldume président Macky Sall
min noon mi wonani politicien belge kam on gandiranimi ɗum Allah waɗi hen jagganmomi e darde e min tan wona min goto min wonɓe belge ɓe fof Allah nandi on saaha mawɗo o dañi ɗon ko sappo e ɗiɗi neɗɗo donc ɗum ko darnam hen e darnam ɓe gondunomi tagui ha min dañi oɗon yimɓe waɓe no Fat Baye ni wonɓe belgique waɓe Badou Diop en ni monsieur so goto hen e Théâtre ɓen fof daari hen no fewi wonɓe wawa kamɓe fof limde ɓe anani so gonan toon ete Sow Demba Sow en ɓen fof daari hen no fewi ha président Macky Sall gagni kanko noon waɗi kam proposé pour Grand Théâtre par ce que ɗum gandumi waɗi art pendant 40 ans 45 ans donc ɗum tagui o tottimi ɗum eyyi ko ɓeɗandi kadi yidde nani hen mais kadi ko liggueyam je pense que ɗum wawno tottimi goɗɗum wawa kam waddemi technicien walla goɗɗum sona ko mbawmi addandemo ɗum kadi mi ñimsani hen par rapport c'est vrai a haalinani mbiɗa mi andama hen mais haade Grand Théâtre andudemi cikkumi fulɓe gandi kam Grand Théâtre ma président makko ɓeydini kam lamɗam ɓeydini kam e soose mais kam ala pullo cikkumi jarɗo e ndiyam maayo taw fuutanke mo nanani Kesy Bousso cikkumi de no woodi don Seydou Elimane somin mbima holko woni darde Grand Théâtre holko mbiyata garde dante ko wallude nalankoɓe Sénégal fof hayɓe gona Sénégal naaɓe taw ko Afrique goto fof yeeno hoore mum leƴƴi Sénégal fof cikkumi nde garmi ɗo nde ɗo fonno yoɓede million ngaji 3 walla 4 walla 5 min balla ɗum ha wawi somi mbaɗani noon tan janggo e jaam ma won arɓe Grand Théâtre koye mawɓe ɓe tan waɓe no yusen ni baba en tan keɓata ɗo gona ɗo ene piiƴa jeeyaɓe Sinthiane walla wuuro Arɗo walla Maham walla wuuro Sogi walla Thilogne mbawata ɗo arde walla wuuro Oussouye donc mbanmi systéme mo ganduɗa goto Sénégalais foof ene wawi hen yiide hoore mum tokoso o e mawɗo o goto fof so ari ɗo jogo à l'aise hande o goto fof niɗi arde Grand Théâtre mais adan yimɓe fof ne kunno Grand Théâtre kono garmi le cusnimiɓe eyyi voilà caggal nde garɗa e Grand Théâtre ko gonga yimɓe hewɓe e teskima won événement ji kewɗi baɗɗi ɗo henna kono ene jeeya hen ko rendo fulɓe ɓuuri teskade a rendini ɗo henna ɓiɓɓe fulɓe waɗoɓe théâtre mbiɗaɓe kamɓe foof pelle ene kewno ɗo henna haɓe mbaɗatno mogoji kono mbiɗaɓe kamɓe fof yoɓe ndendu beele wooda ko mbawɗon wadde yimɓe jii hay sinno sattino kam waɗanoma feere ha kamɓe fof ɓe ndendi ɓe gonti neɗɗo goto ɓe mbaɗi fedde wotere mbaɗɗon organisé spectacle mawɗo jamma pijen jalen mbaɗi ɗum ɗo henna e nder Grand Théâtre première édition bandiraɓe mbaɗi apprécié deuxième édition hunde nde waɗi laƴal troisième édition eɗen mbawi wiide moƴƴani yimɓe hewɓe teskima yimɓe no ponno ardude ni eno garduno ni gardani noon holko woni caɗele caggal an a darima yidde mana yo yimɓe yo ndendu beele ene wooda ko mbaɗi goo rewi lawol holko saabi deuxiéme laaƴi troisiéme wasi moƴƴude cikkuɗa an en tant que mo ganduɗa wuuri ko e art aɗa andi kamɓe nde ɓe gari ɗo nde financement mabɓe tan koɓe totta kamɓe théâtre Pular ko presque 8 millions deuxiéme o ko 4-5 millions ɓe totta yoɓe pewnu troisiéme o mbimi ɓe mamin totton salle mais onon on ƴeewata yimɓe mo hayso bu sappo ƴetton yimɓeɓe yimɓe moon fulɓe ne keewi ɗo fulɓe kay hay kowoni pikinde toon yembal tan waɗo hebbinde hayso neɗɗo yooɓa bu sappo puuson mbaɗon publicité moon no darnon fedde nde mbason sarade soɓe carima kamɓe cari hay soɓe gari janggo soɓe garti ensemble mi wallat ɓe par ce que ala mo mbawi wallude watti noon nde min mbaɗa temps chaque fois somin mbaɗɗo théâtre min ƴetta petit groupe comique en min gara mbaɗa journée du théâtre halpulaar ne gara journée de la danse halpulaar ne gara mais to ƴettugo kamɓe fof yoɓe ndendu hayso janggo soɓe ndendi ɓe gaddi projet mabɓe mais il faut ɓe daro hen il faut ɓe daro est ce que troisiéme édition on mbaɗi ɓe financé holko saabi o mbaɗade ɓe financé exactement haade premiére o mbaɗi deuxiéme on mbaɗi holko saabi troisiéme on mbaɗani neɗɗo wona ñande fof neɗɗo kay puusete hokke no yaari hokke oto hokke no wiyeten ko awri ha wawi jaggude minen min balliɓe min puusi yoɓe daro hen wonaɗoɓe théâtre wonɓe leƴƴi goɗɗi garoji so gari ɓen keɓani koɓe keeɓi ko mais ene daari hen ene jaaha gadda yimɓe mumen a wawi wiide komin jeeyi ha fuutankoɓe wonɓe ɗo fof e Sénégal walla e diwan en so gari ɗo théâtre heewat hayso ko 1000 francs le billet hayso ko 500 mais waɗi ko tiraillement pelle ɗe mbaɗi ko tiraillement ha heewi
e ɗum woni ko probléme maɓɓe mais ɗum min muusimi. mais beele on ƴettino guila de kebloɗon premier ministre on ƴettino on mbaɗino paramétre uji ɗi ganduɗa tawa janggo e jaam kala ko daña hen hay sinno ko gonga haaɓe ma moni kala ma heeɓi hen gueɗel muɗum kono ma wonko heddi beele janggo e jaam soko tawi édition goɗɗo ne waɗe hay sinno grand théâtre mana wonko waɗete hen taw kamɓe haaɓe guitta e poche mabɓe haaɓe mbaɗa ɗum renforcé beele hunde nde ene ɓuuri wawde jokkude woni hunde no mbiruɗa ni neɗɗo so tawi rokkama gawirɗi e wiya ko yo aw beele ene jaggalingo o sikki rokkede 8 millions yo waɗe spectacle ko ɗum gawirɗi yo jaggolingo est ce que waɗino paramétre uji so tawi woodi ko ari beele ma jooɗo gueɗe jokka walla ala min mbaɗi premiére o e deuxiéme fof haalama heddi ko troisiéme o mbimiɓe yoɓe mamin aɗani salo tan ko 8 millions a wona mi hokki ɓe kokkama 8 millions jiidani salo ko 3 millions 500 mille donc wattumi 8 millions jiidani publicité jiidani soɓe gari les transports fof ɓe tottama ɓe tottira ko yoɓe mbaɗa organisé haaɓe ganda koye mabɓe et après ɓe cuure que sa hokka ɗum no jagga ɗum ha nangga e balle mum ha wawa yaade hoore anani ɗum ene jeeya ko ganduɗa ko lañ ɗum pourtant boy mo joguinoɗo o biyete le sila kaya il était bien ko neɗɗo moƴƴo kay mawɗo moɓe mawɗo sibe moɓe gonno ɓen foof mais kadi il faut ɓe gardina neɗɗo ɓe koolo neɗɗo o wona responsable yimɓe fof mbawa wonde lamɓe c'est pas possible ko toon probléme woni min somi faami probléme o manan groupe uji wadde mana ko koye moni fof wonta ko responsable mais ene heewi pelle mais pelle ɗe noon il faut ƴeewa neɗɗo gardiɗo hay sinno ko sappo yo won sappo tiɗɓe ɓen jogui kadi hay soɓe dañi chef o hay so tawi ko chef ko gardinaɗo no juuma mais ecce ɗum e juumre mum janggo jaam so paari mbiyon a juumi mais hande o ko chef so goto fof ene heewi probléme dal beele jamma pijen jalen jewten no woniri no premier deuxiéme troisiéme est ce que hamin ɗamini troisiéme édition ɗo e balɗe walla ɗo e hirade soɓe mbimi soɓe gaari hay soko janggo bureau am yoɓe gar ɓe garda e gonga min aussi won condition ngaji aɗa andi funti laami ɓuuri feli laami ko won gueɗal ngal tottumi ɓe c' est vrai ɗo waɗi jinngol aɗa ɗum kam ko ɗo wona galle babam mais waɗi jinngol ngol ko pour yo culture pulaar yo yaar yeeso no mbaɗi culture waɗi wonni joolaji wonni mandenga wonni jolfuɓe ndey khady ñang wona halpulaar mais mi walli ɗum mi darima hen mais ɓen dartima mais kamɓe yoɓe darto min yinmi ko même ano oɗo garowo yoɓe gar ɓe daro mais yimɓe fof wawa halde yimɓe fof hayso kanƴi guuɗa fof yoɓe ƴeew yimɓe wawɓe yaadude pooli nandude ndiwdata ɓe ƴetta wuuga ɓe mbaɗ ɗum e kelew walla ɓe mbaɗa cilal walla mbaɗ ɗum e daddo c'est pas possible yahata donc yoɓe ƴettu ɗum mais min e gurdam mabɓe mbeɗa yiɗi halpulaar en ɗo jiiyaɗo koye mumen e grand théâtre ɓe chaque théâtre mais chaque fois racine en jahata en ngaddu journée de théâtre so ari mi jaha ƴettoya yimɓe des comédien ji rawane ko ɓe ƴetti ko 3 walla 4 comédien ngari mais mbeɗa yinno kam wona groupe mabɓe gara ɓe mbaɗa publicité ɓe daro hen il faut il faut je sais pas e nder oɗon financement fof e nder ɗeɗon gueɗe fof ko dañƴa hen en tant que darnoɗo yo yimɓe ndendu yo mbaɗa hunde dañƴa hen ko satisfaction walla ko waɗo regret non watta regret min mi waɗanta regret futanke aɓe ponno ɗo arde won théâtre gonɗo ɓe meeɗa toon nadde mi wiyata ɓe natata ɗo mais peut être so sinno wonano Kesy Bousso woni ɗo yawata peut être Sorano nan ɗo depuis 1960 on mbeɗa yiide Sorano waɗi tourpular meeɗa wadde waɗin ɗum ko meɗen ɗo peut être so goɗɗo woni ɗo adda ɗum mais ɓeɗo ko il faut mi waɗa ɗum par ce que hen jeyami d' accord won événement goɗɗo mo baɗɗo fayida bandiraɓe hewɓe jiitima hen e koye mumen mbaɗa rendre hommage guella e Ali Fall holko wonno objectif o wiide mbaɗa waɗa journée waɗa rendre hommage guella e Ali Fall ko an holɓen holko wonno somi hen aɗani guellayi hitande fof amin ƴetta région min mbaɗa koye guella min mbaɗini ndey khady ñang hommage min mbaɗani guella Ali Fall min ƴetti ɗum par ce que guellayi jeeya koye commune mo presque mo commune o Dumgalaw ko Madina mais ko aram e Dumgo ko gotum mawɗo secteur guella Ali Fall ko sehil babam ko babiraɗo neɗɗomi sa ƴeewi ko guella yimata e dande ma ko e jeeri ndi Elimane Boussoɓe ko babam ono yimanno nde babam waɗat tabalde nde mbeɗa yara hedde 8 ans en 7 ans 8 ans en ko on saaha guella Ali toon guella ko sehil babam kadi guella ene foti waɗede hommage par ce que ko pekan mo yimata o ko hunde darinde
ko hunde dari il faut guellay fewne wadne hommage ɗum ko hunde wonde normal min jeehi min mbanni aussi région ngaji goɗɗi ɗi min jeehi Casamance amin jaha joni Kolda min jeehi to Sénégal ɗa no les yimɓeɓe région mabɓe di Kaolack hayde Kaolack anen ɓen aussi min gaddi ɗumen ɗo heddi ko goto foof min kokkat ɗum gueɗal mum région fof min ƴetta hayso ɗum ɗo min mbaɗa ɗum mais guellay kañum koye fonnoɓe waɗanede ɓe waɗe nde ɗo hitande mamin mbaɗoy e temps gari o mois de ɗum ɗo mamin mbaɗan Samba Jabare Samba e Bara Sambaro wona sénégalais mais hande o omo jogui kattan hande o sankima min mi waɗi décidé mi haalde ministre la culture mi haalnimo initiative min jiiɗi wadde o par rapport e hitande arore Bara Sambaro e Samba Jabare Samba par ce que ko mawɓe ɗiɗo hoɗoɓe kolli oya ko Sénégal oya ko Malinaji je pense que ɓen ɗiɗo ene poti wannede hommage par ce que grand théâtre wona Sénégal tan ene foti yadni hay Afrique. Voilà, bandiraɓe paami ɗum nde événement guellay Ali Fall o wattede on mbino soko tawi événement o paari ma on jaaha aram ma on maton monument e ko fati guellay Ali Fall hunde waɗa symbolisé taw kala garɗo ɗo e duuɓi ujunere en yiya guellay Ali Fall ko ɗum ɗo woni ko waɗana est ce que ɗum on continue no walla nde gasi tan ko ɗon haaji wonko daña momi haali ɗum par ce que ɗum aussi fewjete ƴettante temps tawi ko laamu koye kalis laamu min ƴettata min mbaɗa hen donc ene waɗi no fewirta haysoko bu sappo ɗin foti ƴewre no ƴettira e foti mbaɗoya pour janggo e jaam par ce que nanɗo a wawi ƴettu tan nanna ɗum hen taw taw projet o daraki anani projet o noon il paraît que aramnaɓe ni aramnaɓe noddinɗo lettere en yiiɗi maade hunde joni tawde kamɓe ɓe commission yidde maade minen grand théâtre sponsoring momin mbawi dañde min mbawi wallidde ɓe ɗum ko ɗum ɓuuri wadde plus facile que grand théâtre en tant que structure ara wiyane maha tan directement ɗum wata yaade mais amin mbawi wallidde kamɓe ne wawi wonde eyyi koɓe daɗi participation voilà koɗo men ko Kesy Bousso Dono Saydou Elimane e émission men biteɗo Renku Dono Saydou Elimane en tant que homme de culture yimɓe foof ene gandi culture ko hen keɗɗa ko ɗum Allah feccuma kadi a waɗi hen gueɗe mémoraɗi yiyetede kadi Allah newni a woni maire gardiɗo manan commune tuggude ko joɗɗa femde joni beele ene waɗi infrastructure uji ɗi ganduɗa ko faati e culture a waɗi ɗum e nder commune mana mo jeeyɗa o commune mana mo jeeyɗa o walla ha joni a suwa aɗa andi commune infrastructure uji ko woni Fouta ko yimɓeɓe cohli ko ndiyam infrastructure culturelle chaque année amin jogui budget momin mbaɗe culture momin mbaɗe e diwan he mais ko ɓuuri wadde ko commune o ɓuuri sohlude ko yo dispensaire uji mbaɗe yo ndiyam hokki yo fulɓe jarata ɗum woni probléme commune aji ɗum ɓuuri wadde importance hay sa addi toon goɗɗum taw wona ndiyam a addani hay sa waɗi toon immeuble 10 étages waɗa importance waɗi importance yimɓe yo wadde forage uji aɓe jara ndiyam ɗum taw waɗi importance te kay somin amin mbawi ñagade commune o min jiiɗi ñagade ko yo ndiyam ara toon ha heewa c'est vrai nde jami to la dernière fois e réunion le président waɗano le réunion avec les cadres du département de Podor mi ñaguima ɗum min ñaguima min ko 5 forage ji o wi noon forage uji joyi keewi o kam ɗiɗi mais c'est important ɗiɗi won ko waɗete hen beele cikkuɗa wona gantu neɗɗo mo ganduɗa koye culture dillata jooɗo e mandat muɗum laabi ɗiɗi somi jumani jooɗo ha yalta taw waɗani ko fate culture kadi ko hen dillata sinno ka docteur kam min namdoma dispensaire walla sinno ka sportif min namdoma terrain est ce que wasde waddema hay hunde wotere e nder nokku o cikkuɗa janggo e jaam wonta ñingore wonande Kesy Bousso non aɗa fo e andude Kesy Bousso dokkoro autoji Kesy Bousso naggam sa ari commune mum tawa yiita ɗon mana ɗo sukaɓe mana mbaɗi soirée mais sa waɗi ɗo soirée mbaɗa galle mo sukaɓe mbaɗana yimɓe jarani hay goto hatta e on salle par ce que ƴewata holko woni toon d' abord par ce que joɗade ɗo tan waɓe joɗɗa tan aɗa yara kiran ma de temps en temps yimɓe ne gara ene pobba non sa woni maire aɗa andi no yimɓe mbayi tampude et par rapport e ndiyam tu penses pas que wadde salle de danse walla salle de musique non yo yimɓe so yimɓe jaari tan ma pijoyi hay juulu sellata taw ɓe ngala ndiyam donc je ne vois pas pourquoi pour le simple plaisir mbeɗa wiya tan yo yimɓe mbatta toon ɗum ɗo par ce que yo Kesy non ɓuuri wadde importance mi waɗa toon forage ɓuranimi wadde toon un truc culturel ɗum kam c'est sûr joni est ce que wadde toon forage si
gasel Mabouɓe mi dañi toon a dañi a waɗi walla wona ko mi hokkama le budget est voté ala ko gasel Mabouɓe maɓe dañi forage lumbel man asama déjà han Louguere jaaɓi ma dañ rokkama kalamami ɗi fof ko keɓali déjà ko hydraulique wi kam ɗiɗo keɓama ɗin fof nanoma ɓuuri hedde 4 walla 5 ɗi on ko jiiɗani e ɗeɗo balɗe mi dañi haalani forage uji gonɗi dande maayo wande jaygo koylel huno hayra kogga ɓen fof dañi mais c'est des petits forages ɗen koye sara dande joni koye dande maayo waɗa ɗin fof koye forage uji e barkeji aussi dañi forage ɓokki dañi forage ɗum fof kone garmi nde ma ɓuuri hedde 7 walla 8 forage ɗi ganduɗa nana pewne jiirani noon ɗi gonɗi dande maayo ɗi woni tokosi ɗi ɗin aɗa luggiɗani par ce que mbaɗa lumbel matno ça peut aller jusqu'à 10-15 kilomètres ene wawi hokkude ndiyam mais gonɗe jeeri ɗi ko c'est des pompes solaires ko en wanden ni jaygen ni huno ko hayre koylen warden ni ɗin ko forage tokosi ɗum ɗin kam nana pewnama d' accord joni haade naati banggue maire yagal ngal mboɗo andi ɓoyata ceertene bandiraɓe saabu ko heddi e ko wodi ko des questions ceertene bandiraɓe to fate e banggue santé en tant que man monsieur le maire holko mbaɗɗa quelque chose palpable e nder commune o huno hayre min mbaɗi toon poste de santé case de santé barkeje min nani toon case de santé guure jeeɗiɗe ɗo te ɓokki tudune min mbaɗi toon ɗum hewani dal non par ce que guure ɗe ene mais noon chaque année aɗen case de santé e poste de santé jiiɗani mais poste de santé ɗi min jogui ɗi chaque année mairie o ne hokkam don plus de 500 000 1 million walla 2 millions de médicaments walla 500 000 de médicaments min totteɗen guure min ballita ɗumen vraiment wonko waɗa et aussi chaque village gonɗo toon de la commune de Doumgala mawɗe village fof rewɓe mumen kokkama temedere ujunere yo mbaɗ association ɗum komin waɗi ɗum chaque village eyyi ma ɓuuri hedde plus de 27 villages e 90 amo wayi voilà elle a waɗino pospiére hôpital mais holɗo yarata fuɗɗima safrude walla suwata min pewni hôpital gonɗo nder o mais oɗo ko Kuwe jannaɓe les gens de Kuwait mamin ballu min avec un ami qui s'appelle Amadou Ba kanko mo wallu min dañi financement o par ce que financement on ko min dañi e oye min pewni ɗum on kam nani hen mais min jiiɗi ko dañi mo ganduɗa ko mawɗo on min mbaɗi 11 millions en malla 300 millions en non mais 100 millions fotete wonde mais wona oɗo ko hedde 4 5 6 millions ɗum walla 10 millions ɗum wala probléme ɗum on nana fewna min dañi min ɓeydi hen au moins cuuɗi tati accouchement min dañi pharmacie vraiment min pewntini mais gonɗo sara tali o on wona 500 wona 1 million non majjatama ala ko majjata a yiyani won Ablaye Senghor wino talino ma ummo hedde jiya faya Fouta mais ko Macky Sall ari ɗum min ko andiyam tan joguimi so Allah jaɓinoma ara wona winoma waɗi forage uji gaari mais ko noon Allah non ko noon yo Allah waɗu hedde dolde est ce que hooli campagne mairie garo wondude to gonnoɗa cikkuɗa par ce que yimɓe heeɓeni mbiya maire mani heewi korto ɗum ko aɗani haala aɗani peeroɓe ne keewi haaloɓe tan ene soni koto aɗa ɓuuri welde won wiyannoɓe won wullannoɓe ɗo e politicien ni wiya so Allah jaaɓi Macky komin piyoɓe ɗum est ce que ɓe piimo haala ne weeli joɗade 16 mum yara tani walla ene yara karaw mairie ma kam deƴani so tawi en jiiɗi haldude ko nandira saabu a famodirani e premier adjoint ma Samba Thiam on pamodirani yimɓe heɓene kalɗo ma on pamodirani mais daro mais kanko foti arde liggudade hem l' essentiel min j'ai le quorum so ari liggade bisimilla makko so arani ɗum hatta maire o yaade neɗɗo goto min hay min wawa hadde maire o yaade saka noon neɗɗo goɗɗo o wawa personne omo beldani quoi non ça ne veut rien dire probléme mairie ma holko probléme o mbiɗa ko probléme mairie o quoi hay probléme liggodirde premier adjoint non premier adjoint foti liggodirde hem kanko wonno e mairie adan Allah ittimo Allah addi kam noon yo rew hem so rewane hem ko ɗum ko probléme makko mais l' essentiel pour le moment ko wiyani Allah waɗi ɗon hannde Allah ittimi fof so rewiyam ko somi woni ɗon mairie ko liggoto somi ala ɗon mairie ko liggoto par ce que mairie o heccimi noon heccimo so Fouta heccimo noon heccimi min hay goto way mais Kesy Bousso walla ne hawa ɗum wona ɗum waɗi importance ko ɗaccu ha lamba ka fiite so lamba ka fiite ƴeewi hoto balleteɗo hande yonta
Kesy men battidiɗo sa wanno hannde ɓeeto e culture dendagal rendo fulɓe to banggue sipiroji mabɓe banggue pijirleji mabɓe e théâtre mabɓe nalankoye mabɓe e gueɗeji kewɗi ɗi ganduɗa rendo fulɓe ene hutortono ɗum sa waɗi ɓeeto en tant que neɗɗo culture neɗɗo ganni so tawi a waɗi ɓeeto est ce que cikkuɗa hunde nde yaari yesso no foti ni yarude walla so ko waɗi plafonné walla woni koye jippade to banggue culture non mbimi nde makki ala ɗo nde mbeɗa wawno wiide ko e culture pular aɓe kersan neɗɗo hersanno wiide komi haal pular walla en poti tan mbatta doritarir ba non kalmi ko gonga neɗɗo ni hersanno wiide ko ɗum ɗo hande o wonmo yiyata wiya sama mam mo ngi joyi ayre law joni culture pular yeehi walla yahani yeehi à 100% e laamu makki yaari par ce que on mbatta théâtre yimɓe gara on mbatta soirée yimɓe gara on mbatta concert yimɓe gara joni so haydara la ko mbatton yimɓe gara ha keewa o mbatta lamba foof natti wonde so wiyama culture yeeri yeeso lamba ko onon haaloɓe poti ɗum haalde en cas journaliste noddu yimɓeɓe ɗo wimomi ala ko calanimeɓe yoɓe gar haaɓe kaale koɓe udditanaɓe so neɗɗo aran noon min jiyata galle mum mbiyata wat théâtre aɗa metti téléphone noon mbami tan kono mbaɗa ni aɗa metti téléphone noon mbami kono mbaɗa ni tan min ala ɗo ala rendez vous a meeɗi ɗo adda kaɗeɗa nadde non même kemi ko nodde mbel mbaɗi hen non mais waktu men gassi joni waktu men gassi sa huccino e dendagal bandiraɓe aɗa wasiyo ɗumen sénégal noon e mbaɗi kuftidinde ɗo yarate so tawi no woni konngol ngol parɗa ɓiɓɓe leydi sénégal nde tawno hannde sa ƴeewi sénégal ene jiiɓi ene heewi haalaji ɗi ngannduɗa ene fonno ni haalita wona no haalirte ni hannde sa huccino sénégal la fof aɗa wasiyo ɗumen holko jiiɓi sénégal haala pétrole nene haale ɗo henna e haala zone sud noon ɗo en nangge ene cohe holɓen sénégal hoto cohreɗo journaliste nan ɗo nangga en coha journaliste so waɗi non jimmi wiidema en tant que sénégal najo e ɗiɗo haallaji no mbayi hewde ni sa hucci heɓaɓe aɗa wasiyoɓe aɗa jogui konngol ngal fota mi jaab haade mi waɗi ɗum mi jaabete anani neɗɗo wiyoɓe ɗo pétrole fof ko haaloɓe tan ay goto maɓe ala hen preuve haade ma wiide neɗɗo waɗi ɗacci hayi ɗi jiyon neɗɗo so journaliste haali ko fotani haalde foti ko fiyade tan min wimano pourquoi non mais kala a pose une question so neɗɗo yeehi ene haalay ko ganduɗa e culture sénégal ni ene hersini neɗɗo hannde o ene jooɗo ene haala e lamɗo ene haala e président gueɗe cofte baɗe noon on foti ko tappede min wima noon on foti ko tappede je te le jure on foti ko tappede par ce que ko haalata ɗum ba makko walla haalata ɗum kaw makko walla ɗum makko ɗum woni gonga yo journée jogo bindel mum tan jooɗo ene haala e neɗɗo ene bonna inde neɗɗo alo haala pétrole noon haalaɓe ɗum ɓeene kalda e mumen haala pétrole wonde Aliou Sall e Macky Sall président Macky Sall mbaɗi complot e won dokki contrat ji ɗi ngannduɗa ene kantoɗiri fotani wonde hol yiyande ma hen mbimami yiyandam ko neɗɗo hay goto maɓɓe ala hay preuve goto yoɓe jaltin ɓe mbiya ko Aliou Sall ƴetti ɗum ɗo walla ƴetti ɗum haaloɓe ko haala bonnoɓe ko bonnoɓe tan windoɓe ay ko Allah waɗi ko Allah waɗi ɗum Macky ko ɗo wonata hande o wela o yaade o yaaha kadi so artoye duuɓi nogas goɗɗi ko keɓowo e barke ceerno somo heɓoyi hay ala ɓe gumani haydara ko waɗi ɗo ko hay goto waɗani joɗa ɗon e sisiyel mum walla journaliste el mum jogo ummo France ko ara ɗo tan winde yimɓe o fonno ko tappede mbimi tappede de mbiɗa min wi noon d' accord émission men ari haɗo haɗanno mbayɗa bandiraɓe émission meɗen renku walla haɗama e waynade sa wiyanomo holli yiyandema émission renku mo ganduɗa haalo pular ne mbiya wawi kulol ko renku eywa sen men biteɗo warango TV holko mbiyata hen en tant que ɓiɗɗo pullo non ay hande ni ana haalti haalaka onon dañi joni télévision ngaji on dañi journaliste uji hunde foof on keeɓi ɗum sona kon belaka wadde hande o hay goto mon ɗaɓaka e hunde ɗo e oɗo ɗiɗo aneji haydara on keeɓi ay Renku TV heɓama won goɗɗi nan keɓama koye laamu nguɗon dañɗon ɗum joɗaɗo ɗo hande aɗa ferdi aɗa haala ko mbeɗa koye laamu fulɓe ɗe dañƴa ɗum noon ko Allah waɗi hande Allah toy fof pullo ma ko ɗum waɗi hande o min mbi ko fulɓe haydara ala ko no jolfu men ni namuñu dara hunde fof Allah hokkiɓe namulen coco haydara min amin ɗo ko Allah waɗimo ɗo hay goto ala ko wawi hen nde Allah ittimo fof ittimo men pullo ma kanko waɗi ɗo wiide tan fulɓe Allah jarama ɓe jarama kadi yoɓe jaggodir hay goto ɗawaniɓe ɗo e Sénégal ko kamɓe ɗeɓe koye mabɓe soɓe jiiɗi ɗo Grand Théâtre ɓe garat kamɓe ɗo ɓe yii so séréer yi ɗo tottete so jolfo yiɗo tottete so mandang yiɗo tottete yoɓe garan sa yiiɓe an ka journaliste wiɓe Kesy Bousso yoɓe garan
komi nul ɗum yoɓe gara gueɗal mabɓe Doro so dilman Allah jarama ko welema mawɗo dokkuɗa min temps joddade e maɗa kadi mbiɗen gandi aɗa jaggui ñalawma hande o ko weltare noon waɗi no gowɗa wadde ittande soko tawi neɗɗo hatojini e joddade e maɗa dokka ɗum mana gueɗal mbiɗen ñagon ma Allah balɗe juɗe e battane moƴƴe kadi en dokkodirat aadi lawol gongol kala ko jojji inchallah ƴeewen yettodirde kalden hen ko nafata addu junggo jarama Allah jarama merci ka neɗɗo ka moƴƴo